Ko mi woni e wola. Sele Sonko. Mi wata selde Sonko. Sele Sonko. Sele Sonko. Hay on hewtitaali. Sele Konto wonnoɗa. Ko mi woni wolan. Acce o ko bobo. Faala e famodire nder ndu suudu. Mi landi si ɗo faami. Ko waɗa e fiye am. Kadi. Kadi basen accu ko yewtuɗen ko. Ko yewtuɗen ko. On andi dirdir ko maadi. Ko mi koy. Ma mi haala de faale am. Mi haalani on haa mi ronki, mi jeeji on haa mi ronki, min yo waɗu ko mi faala ko, on wi o watta. Donc, on pas besoin de vous inquiéter pour moi. Joni ko murtudugol e worɓe ɓe ya wonoya des semaines, arta innalan ɗo ko mami waɗa veuve maɗi. O naka gorko wonno go. Konto wonno, ko ka gorejo makko o wonno. Eyi quoi. Gorejo makko jiwo ko toon mi yehi mi Là, je suis pas d'accord. Ko wallahi. Ka woni ɗon ko ma min mi anda ɗon mi yiya ɗon. Mi sikku ange makko ɗon famodiri. E yaada ha ka o yiya. Eyi quoi. Eyi quoi. A wolnay lan konto wonnoɗa ka a wolanta lan konto wonnoɗa. Ko ka gorejo makko. Gorejo makko hombo wonno. Gorejo makko. Ko ɗum yewtiɗen enen ɗiɗo ka téléphone. Ko ɗum enen ɗiɗo yewtuɗen. Mi yaali mo on say. Ko honɗum noon ukkuma e ɗin ɗon a yiyaali mo. Ko ɓay mi ɗaɓɓitimo mi hiiti. Peu importe, a wata la wolande ɗin haalaji. A wata la wolande ɗum. Ina wawi an innude himo nokkel kaari mi ara ɗo innalan kadi ko ɗum ɗo. An e makko on yewta e famodiron ka wonno ɗon ko ma mi yiya ɗon mi anda ka hombo wonno. Illa ko ina ɗum an e makko yaltidon ɗo. C'est ça. Ɗo e bimbi on andinay lan ko on to wonno mi yaha mi yira gite an ɗen ɗiɗi. Ole kaka gorejo. Mi haajaka on gorejo makko ka wonno ɗon min ko ma mi yiya ɗum. Mi wi an e makko hollol lan ka wonno ɗon ma yalton ɗo. Joni awa mahi. Gayni on wolande goy. Yeedi ma an kadi. An kadi mi wowlante ha mi feeta. A nanantala. Hi? A wata ombude kun kundukum ma seeɗa. No kun combe ma sektori noon fanni. An, ko noon ɗuɗirɗa haala. Ɗuɗirɗa haala. Ɓay hiɗa wawi fankude, yewti en famodiri. En famodirani fus, parce que on sustamodi mon haalangol ɓe. Donc min ko faali an, ko ma mi haalana ɓe. Ɓayna fus. Et puis ko honɗum e ɓiɓɓe Allah okkorinmi min? Et puis ko honɗum e ɓiɓɓe, honɗum e jiidi min Allah okkorinmi? A susta min minade. Konkon. Oui, c'est qui? Artiɗo, ko min? Eh, papa! Ça va? Ça va, ɗo mi jam seeɗa. Ɗe jam. Ko fewde? Ah, ɗeɗa muñi. Wonen nder ga ka? Non, non, mi yahay woni. Min joɗɗen toon, mi nokkana on ñaamon wonen taw. Ɗo, mi yahay woni. Ça va? Eh, ça va, kori jam. J'espère que ça va. Ça se passe bien. Ça va, alhamdulillah. Fotini. Merci. Ko ni, il faut toujours prendre soin de toi. Sa dankike hoore ma, a heɓa e hara ko dewgal moƴƴungal. Parce que andi debbo, no wawi wa horde kono dankorɗa hoore ma o, ko noon fotirta. Kono sa acciti hoore ma, a wawi wa fula musum. Ah. Mama boy, ɓe jam? Ɓe jam, Kadi boy? Alhamdulillah, moye jam. Awa, mo toon? Ah, mo ka suudu toon. Awa. Mi faalano landade ma, andi ɓay miɗo andi ko an e kadi basin. Miɗo andi hari ko ɗo wonno ɗe balɗe ko mi voyage no fof. Donc du coup, mo dankike ɓiɗɗo ma, a weltanto mo. Wona problème. Miɗo weltanima. Min ala ko mi hawka kadi basin. Kadi basin ko gorejo am. Merci. Ko ɗo men wonno. Voilà, lan faalama kadi waɗande cadeau ji moƴƴa non, parce que papa, min non, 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 min naafi tu le mérites. Ko mi waɗanta kon kadi basin, ko ɗum mi waɗantama. On fof miɗo jogii yo nokku ngootu. Min naafi ɗum de min. O, a accay mi waɗa ko mi faala kon, ka accata. Hannde ɗo ni, ko a wonnoomo dépense ude. Donc, ma min kadi mi heɓa ko mi okkorma. Na min ɗum de wonnoomo dépense ude. Ko an e hombo? Ko min e bama. Ah, awa, yi. Faalaɗo mon jombugol. Mi faami jooni. Ko an e makko wonnoomo dépense ude, ne? Min ko menen na wonno ella ɗo wallirde. Jooni, a ndaara e an e bama on ɗo yewto, mais hara a innaali bama ko min wolanma. Mi ndaara surprise njano no mi waɗira noon. Inchallah, parce que, on dankanike la mo an o. A faami? Inuna ko an e bama tun ka? Ko min e bama. Gooto tawta han. Fayda hay e ñaam ko ɓuri kon fayda wonde aɗa ɓay mi ala mbuɗo on andi min tigi ni nami golle a woni bama dankike mo de kan kadi moƴƴano. Machallah, bama no kelɗi, bama no kelɗi. Ko ɗum woni he, si a faalama jombude goɗɗo a dankotomo, hollamo law avant yo naatude. Wallahi. Parce que ko holluɗama kon, ko wowtinɗama kon, ko ɗum ɗon kadi foti ara ko ɗum o tawoyde. Na ella joni je ferai de mon mieux, kono ta wolan bama fos ko surprise mi faalama. Ko ɗum ɓurɗa faalede ni. Non, non, papa, ko waɗɗa ɗum taw ɗum weli on wo, miɗa andi ko waɗan ton kadi wo ko ɗum no waɗan ton. Na, mi hewti, nani? Awa, papa. Merci. A yiromo na? Awa, awa, a yiroɗo mama? Merci beaucoup. Oh. Ella ɓe ala problème. baaben an ɓe arti. Nini miɗen ukkondir ton ko wuli jaw. Parce que ɓe artidi kamɓe, han joni ɓe sansal décision maɓɓe, ɓe inni wo kamɓe tippit ko ma wo mi haalay honto mi wonno, de un, deuxièmement kadi wo en jombindirta few. A faami? Nini ɓe memmini, ça ne va pas entre moi et lui. Joni noon min ko ɗum min kama ayya wonu taw ha min gayna famondirde, parce que kaɓe décidi ɗo, min kadi ɗan décidi ɓuri ɗon. Min déjà ka décision an kam ƴetti ɗon ko enen ɗiɗo jombindirta, hay si leydi e kammu ngu memodiri. Ko soit ɓe tawtalam, ma ɓe tawtalam. Ma ɓayle ko ma ɓe tawtalam, ma ɗum min kadi mi watta ko ɓe faala kon ka nder suudu ton. Ɗum kadi mi wata ko mi ɓiɗɗo maɓɓe. Yes, c'est vrai. Voilà. Kono hannde en wawata, enen ɗo jombindirgol. Ɓen mawɓe ara tawa. Ɓe tawtay noon. Ko ɗum ɗon noon mi jokki, je me bats pour ça, pour que ɓe ar, yo ɓe tawtan e hoore ɗum ɗon. Mi waɗay ko ɓe faala ko, mais kamɓe kadi des fois ko ɓe waɗu ko mi faala kon ka. Na ko satti mi yani ɓe, na fii keleyaji mi haalani ɓe, ko fii dewgal. Kono ɓe wata opposagol e ɗuma e décision an ɓe na waɗata. Anndi min ko mi faala jooni, anndi ɓa woni problème parce que ɗum ɗo. Min sago am, ɓa ɗum woniri ni, mi faala jooni. Parce que wonɗo nene ko sele on problème. Parce que fi honɗum, woni sonja trop. Woni problème hakkunde men. A découragé ke ka ko? Non, mi découragé aki woni, mais sonja mom suti on woni. Ma pinila, na fide inugol goɗɗum go. Min ɗum ɗum wata ittude giggol men ngol ka ɓernde am aduna. Anndi noon, selu ɓen ɗon. Sonja ko on ton ko entre min e ɓen ɗon. An a tawaka ton. Accu min e maɓɓe men naɓa han men ɓaara. A faami? An, tu n'as pas de problème dans ça. Won ka wonɗa. A faami? Min accitalan e maɓɓe, min e maɓɓe men géré. Parce que peu importe. No wontiri, won wontiri, ko mi ɓiɗɗo maɓɓe. Na fisi mi hulay ɓe haalangol ko mi faala. Ko na fisi mi hulay ɓe haalangol ko. Soit ɓe tawtalan, soit ɓe acca ɗon. Ko ɗum ɗon. Min ko bintama tun. Wota décourage, wota won fusta jombu kadi hay e gooto. To utaare jombidire. Ça, je te promets. Ella, ella, la ko torɗe ngal ella moƴƴinan. Pigin ɗo, c'est pas facile. Joni no min faamodiri ɗo, mi anndinte ara yiida e maɓɓe. Ɓayle ko ma min faamodira. Y a pas de problème. Fu seɓorta ko ni quand même, parce que tant qu'il y a la vie, y a espoir. Hay dewgal, si a ari tun a toriki a heɓi kala ngal marsirta. Il faut que difficulté ji waɗa nder ton. Ouais. C'est ça. Y a pas de problème. Ara ɗo kadi na to ɓe piiji won ton, wona problème. Non, min mi tewta ko ɓe men sonkata, min ŋaɓata. Ko so ɓe wowli, ko ɓe décidi, ko min kam mi fankay bude. Min anndi comment faire. Y a pas de problème, nani? Ah, c'est ça. Parce que joni ma mi ɗo tama après. On anndi problème ji amin fof ko onon gérata. Donc, du coup, mi wata feƴƴitaade autorité o. Hannde ka wonɗon ɗo, personne n'est au-dessus de la loi. Donc, si j'ai un problème familial, et je viens directement vers vous. Et c'est quoi le souci au juste? Et ma fille, on anndi jiw nan ko. Gorko no ɗo, l'autre fois, il s'est déplacé, o ari haa ka salon am. Gorko, soi-disant, il veut se marier avec ma fille. Moi, je pense bien, kamɓe ɗiɗo, si ɓe yewti fii dewgal, e ko ɓiɗɗo an on do ala wolan. O waɗa lan contact, min e on jeune jolon, et puis il m'appelle, mi jonna mo rendez-vous, fii yo ar ka an. J'ai quitté au boulot, et puis arrivé à la maison, j'ai trouvé le jeune en question, il était au salon. O jooɗii ka julle ton. Mi lanndii mo ko no waɗi, o kanko mo ari yiidugol e kadi. Donc, mi voyagii ɗo kadi. Ça fait au moins 2 semaines. Mi alaa yiide ɓiɗɗo am. Ko mi voyage no, avant mi voyage ude, hari ɓiɗɗo am on alaa ton. Haa ko mi voyage, ɓiɗɗo am on tawi alaa ton. Donc, ko kamɓe ɗiɗo murti. Donc, du coup, mi wata jooɗorde ni. O murtida e ɓiɗɗo am on. Ɓiɗɗo am on no e ndelan ko dewgal, dewgal humaaka hakkunde maɓɓe. Mi a tertora ɗum ɗon ni. Ça, c'est impossible. Donc, ɗo yo mi waɗde piiji ko wono toon tawata les retombées artay e hoore am. Je pense bien, mi ara e fee mon ɗo. Je vais porter plainte contre lui. Yaha noon mo, mi annda qu'est-ce qu'il veut réellement hakkunde makko e ɓiɗɗo am o. Donc, ɗo yo laawaade jooni, ko on ɗon pettum mari ɓiɗɗo, ko on ɗon mi suti yitere ɓiɗɗo. Mi wata jooɗaade ni, on ɗon kadi perdira lan. Donc, c'est ça.